rahimi bandiraɓe yeɓiyankoɓe télé men Pindi TV on calminama moni kala inde muɗum e yettode muɗum hande nari jottidade moɗon yewtere men yewtere ndenduɗen yewtere wiyetede guergal tawino huccite moon gorko mo ndendori kaƴel toɓere ga jangga niwno heeɓi kono sara ceene walli ƴogoɓe jaɓɓe fof milti gumbore kono jammal ndendorgal wilti ko bombe sagatande woni Aliou Ablaye Adama Kanté walla mbiya Aliou Ramat Habib Malik ga ko nota ɗum hawre sagoji ndendi ko ndendori amin jogui beele mawɗo hande yewtere moon guergal huccidde e moɗon tawi eɗen bismiɗo gorko pullo cuusɗo casɗo kadi gorko pullo joom woldeji tawi inna o wiya Youssouf Mouhamadou Wane nawtama hoore fonde ciɗo bumoni ndewe jaaji wuro ngo ganduɗa ko joom wuraɓe nayo ma en gaare mabɓe kanko heedi junggam nano ene heedi junggam ñaamo ko gorko bambaɗo gonduɗo ko malede wondata ko bambaɗo wondata ko malede yiɗede ɓuuri hulede inna wiya ceerno ba nawtamo cuuɗi meɗen Daara Jolof kono ko laɓi beeleni banggueji ɗiɗi foof to jolfuɓe to eto fulɓe to yewtere moon yewtere guergal arti joddade moon haade men wadde hay batte en dottat koɗo meɗen Youssouf Mouhamadou Wane mo salmodire ren Youssouf Wane bisimilla yewtere ma guergal alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli nam en jetti Allah jettor mbala kaddi saka ngale kono mo jogi kaddi koyna ngale kanko woni bawɗo badɗo koyna haale sikki ala sen joɗimɗo hande Pindi TV en joɗima e haalirde nde ganduɗa hoore ma ko haalirde meɗen ma en jogo hen kadi coftal kadi joddade musidɗo men Aliou Kanté kadi jeeya ko e beelemaji ɓurɗi mawnude ko noon calminirami dendagal rendo ngo hay goto mo accani pulaar wimbo limta yiɗɓe mo hebbina añɓe mo goto foof to woni ene woniri mi salmini ɗum mi juurima ɗum ko musidɗo salmitama Youssouf Mouhamadou Wane min beltima e salminago maɗa teddungo en doktat gorko bambaɗo o mo cegineji kanŋe omon hoɗo leɓol Bandiourou ceerno ba bisimilla calmodira e télé Pindi TV aɓe gowi yiidema ɗo kada aɗa wowi golluɗo golle baɗɗe fayida bisimilla maɗa calmina bandiraɓe alhamdu hamdan kasiran en juuleneraɗo sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaɓe meɗen ɗo e Pindi TV mi jodde fasam frère am Aliou Kanté wonde kadi musidɗo Youssoufou Wane o Seydi Wane min jooɗi men on jewta min puɗɗi kadi noon alhamdulillah rabbil alamina e ñaago Allah ɗum taw émission kam wonata batte men émission en beltiri hen woɗɓe fulɓe areɓe fulɓe a jarama ceerno ba caggal nde calmina bandiraɓe beltinɗa worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe en natat joni e bismade Youssouf Mouhamadou Wane ko ɗaniyanke kono ko guendiyanke ko yimiyanke ɗaniyanke noon ko ɗanniɗo e leyɗele kewɗe e tengtinoɗe leydi men Gambie leydi men Côte d'Ivoire leydi men Mauritanie Mali leydi men Amérique ha ɗo ganduɗa kañum woni e leyɗele goɗɗe ɗo wirli caggal ɗum nde warti leydi ndi hade makko yaade won golle ɗe fuɗɗuno gollade ko wayno jimi pular kono Youssouf Mouhamadou Wane aɗa jogui jimol gotol ene wiye gumɗo yiiti gumɗo holko majjirano ha yiiti sa ƴeewi aduna o ha gassi yimɓe goni tan koye jiilaw caggal noon min nde Allah haajimi nani min gonɗon jiilaw yiileteɗo won yilte ko jomiraɗo subahanahu wa taala caggal nde ɓe mbi awwalu ma yajibu alal mukallafi ko tasdihu imanihi ɓuri waɗde adi jojjude e kellifaɗo ko sellitinde imanagal mum sellitinde imanagal mum noon ko ƴewde hawridde e joomum ɗum noon caggal nde nanggumi wirdu Tidiani mbanmi ko wiyete ko tarbiyu e ceerno men ceerno Abdoul Karim Sow
nde Allah waɗi mbanmi isnu tarbiyo jimol ngol gadimi wadde kam e nder gurdam mom wiyete ko gumɗo koye yiiti ɓay ko ɗo saabi kam ngol ɗon jimol gadimi wadde e nder mum noon waɗi hen jimɗe kewɗe sikki ala wadde mi jubbana ɗon e ngol ɗon jimol nde puɗɗen nattude kadi e sengo wongo bisimilla ngol jimol wiyete ko gumɗo koye yiiti ko majjino ko nani setti ɗemgal am mi wufi ƴiƴamam duhol kosam ɓingu moƴƴagam hay hunde mi ɗawata giɗam joom boru mi loppi gurdamam mi saari kala kala mi ɓattini giɗam gooɓe jiilam ƴaka tuuɓalam ɗe jabtodiri kam ngayi waɗɗini kam nawti kam to goo am mo ala ɗimmam tawmi ɗon gootam ko ɗon woni maydam e gartangalam laaɓi mi yiiti ngalam giɗam ne takki woɗɗani ceyi giggolam ko gumɗo yimo giti puttini yani anni kam ko ɗon tammi miɗe loorani luurani darmi ha tonguimi teyani gonɗam juuri jorani nde tawno toɓi koye karaji tiɗɗe ɗe jafani ɗum saabi hay toɓɓere moɗani ƴettumi kuɗol mboɗo winda mboɗo simta ko jiimi suuɗanoki ko min kay suuɗi ha joni suuɗi kanko wirnaki kawi so koye nanggui kam kono fillaɗi ɗum weɓiri kam nde wonno hande weeti gonga feeñini kam gonɗammi mofi ɗoygol dogui kam hayyo wendogo e jamma cerdude kam ngol ɗo jimol woni jimol ngol gadimi wadde so tawi e ngol namdi facciro mbani jimol gumɗo ko yiiti si ko leelen diagne mi yii gardiɗo golle joguiɗo juɓɓude golle mon doyo e jimol ngol mbiɗa gumɗo ko yiiti holko jiɗɗa sifade ɗon caggal nde jimɗa gumɗo yiiti sa ƴeewi mbimami gumɗo ko yiiti ko majjunomi ko nani sa ƴeewi dekete neɗɗo ko yahata ene yiilo Allah ko Allah woni koye hoorema an saabu Allah wi nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid min ɓuuri ɓattade on ɓoggi ɓerɗe mon donc so tawi neɗɗo ne yiilo Allah saabu sidna Moussa alayhi salam o wi Allah kayfa sabilu ileyka o wi halli nafsaka wa taala holno jettortomami woppata hoorema tan gara ndekete neɗɗo saɗa yiilo jomiraɗo o koye hoore maɗa mbawɗa ɗum yiitude donc mbimi mi setti ɗemgal am mi wufi ƴiƴamam duhol kosam ɓingu moƴƴagam hay hunde mi ɗawata guiɗam mi setti ɗemgal am il faut goppa ko gonɗa ko haala kucca e ko Allah ko Allah hokkuma hoore moɗon seydi wan en calmini ɗo gorko ceɗɗo ko mo ganduɗa kañum woni Siré Diagne gorko mo guuriki omo ɗo kanko ne tawtora yewtere nde caggal nde jimɗa jimol gumɗo ko yiiti ɗuggo hakkude tagaɗo tagore e Allah kalanta caggal ɗum hol jimol gongol pawɗa hen e pawmi hen ko jimol mo jiitumo e hoore mum woni oɗo jiituɗa nde mo jiitumo e hoore muɗum kanko jomiraɗo ko kanko jimol makko pawmi hen jimol ngol wiyete ko oɗo adi yiiɗi e mum itti yeyni o namni holi ko waɗini tawi kadi ko kanko jomni no daaɗe gueloɗe o jamni o wini wayni hunde foof ko ni ala foof to jiiɗa ko wayni holi ɓe gari lalta ɓakke jedditi ɓe koye jaasi hay aadi pirti e makko mo ruttani yo ngal teddu ene rondi ngal fukketake foftintake ne sabbi so tawi ko hen wattidi ko gollino ko punde wonti farkata añɓe nafata yiɗɓe ɗum kay nafani hol kamɓe saliɓe sellitinde o aadi koye ɓe mette mbaldi pini dawtani ñalli kirdani o aduna daw kaari e leyɗi hakkillaji e miijoji jillodirani durani e mabɓe puɗani ñande kala ɓe jeeya ko ittiɗe ɓe tinani ɗum kam tiiɗani hol kamɓe saliɓe sellitinde o aadi koye ɓe mette mbaldi pini dawtani ñalli kirdani o aduna daw kaari ɗi hakkillaji elle e miijoji jillodirani durani e mabɓe puɗani holi minne ko min ñawɗo boros mbo dogani pawgal jooliɗo ɗomɗani mayɗo jeejani puccu ɓakke folani ko ɗum saabi min mi junnani seydi wan jewɗe mbaɗi fayida mbaɗen ndi mabɓi yewtere guergal o wayri sawru mbaggu nde tawno ko ɗum woni guergal saaha fof addata ko ganduɗa ko leñolngol ne sohla walla ko leñolngol nafto ɓayde ceerno bambaɗo bane sawni en ene waɗa leɓol bangol fayida ngol ganduɗa yimɓe beltoto no fewi ko wona ɗum ko nde jimɗa jimɗi ɗiɗi ha gaynuɗa Youssouf Mouhamadou Wane jimɗimade a jogui bindowo walla an holɗum warda e ma no kañum kam saka nde mbimami caggal nde mbaɗmi tarbiyo ha Allah waɗi rokkimi ko rokkatnomi ko jimol ngol komin mi windani ɗum hooram saabu ko paami ko mi faami caggal famamuyemo ene moƴƴi kadi ɗum winde ɗum jooɗo so tawi ɗum windama ɗum jooɗi yimɓe mbawa tugnade hen janggo e jaam ma jirtin yimɓeɓe kadi ma gandu wonko woodi kadi ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo goto fof foti darade e yiilade ɗum ɗon beele mbawa ɗum yiitude ko min windanta hooram miijoto kadi winda caggal nde gumɗo yiiri kadi jiituɗa kadi mbaɗa jimol gongol elle a yimini jimol rendo aduna hande diine ono wayni eyyi jimol kalɗa hen won jimol ngol mbanmini wiye ceyi aduna ngol jimol ceyi aduna dente centene coomi cemte cehe ha cehe
ɓerɗe luurɗe yimɓe looɓe dewirɗe ha nehirɗe elle wona jomiraɗo fanditare weɗe laabi ɗi luuri beele wona to gotel wone teɗanede holko jiiɓi jaltaɓe Samba Ngari Maayo sowona ha yolana ɓe mbawa ndiyam mene men ko kamɓe ponno jangguinden taw ɓe jowani lana men soɓe jangguinani enen en janggani debbere ha to ɓakkere kone men en ganda no guurɗen hande saka ko tawoyten janggo hay liɗɗi yewɓen gaare ñolɗi ɓe mbiyata en jiwru aduna fof dilli pundiruyi diine herƴi golal majjere jaali islam yerɓi añɓe jerƴi hankinde diine seɓɓiti ko yarliti ɓe keɓɓiti ɓe mbeeɗi yon tam ɓenne beddi e leydi tappi no mesalal majji mawɓe sukaɓe goto kala e gotal dardi wi ko comcol baba mum seeki sa wallani ɗum ñodde wiye kaari koko halki wona e diine nangti sikki ala ko ɗum ɗo woni jimol biyetengol ceyi aduna jiɗɗa sifa ɗon caggal nde cifiɗa aduna ha gas Youssouf Hammadou Wane a woni ɗo ɗaniɗa leyɗe tagguiɗe Sénégal holko duñuma yaade Amérique Amérique kam mi yeehi tan no yimɓe fof jarata ni saabu sa teskima min jogino mawɗo goto o wi hay e rewɓe fuutankoɓe ɗaɓɓoɓe ɓe ɓuuri sohlude tan ko jaam nanta noon firti aɗa woni wuuro so gorko ɗannima so dañi so dañani kam yahata tan wiyama gorko ma ko woni caggal leydi caggal ɗe jaaɗa Amérique minen ni won caɗele keɓɗa toon ha nangueɗa toon e télévision won jimi jimɗa nder to kono aɗa wawi artan ɗo yimɓe seeɗa eyyi gol jimol wiyete ko gurdam gorko mbimi goto waɗɗata ko pucci waɗɗo ngeloba sogga ɓoti rewno guertoɗe wiye rew gotol dogde gaña teppere jadata ko yiiɗa ko heewi kala ko jiiɗa koye gorko fawi gorko jeeya yaadu nding nding saka yowadu no nding nding debbo jeeyma daña debbo ma bandiraɓe mbowte boko ƴene jowe ma ɓernde ma bonni leydi ma a yalti min gorko komi dariɗo langam yidde weltinde guiɗam anje ñingore gañam yonti ɗangalam mi yarani borjere naymi ko ɗaɓɓere kote wonmo heppere ala ko haali noddisere ɓaade somin gatti ɗaminare somin jaaƴaki ko sunare hay guiɗam bolle ko mettere mettiɗo suurare wonti wirtare hewɓe jooloyima to gartata ko andude no jatti baba wuurda hay hen gartuɗo ɓooyata so addani fawama ko wawa ɓe mbiya ɓi kaari nan ɗo ko an naggana hoɗorde men wuurima beele dartina bandiraɓe ganda no goruɗa mo yeeɗa yawmo rokkaka mettina nden yitere ɓe darduma ñine jettiɗa kadi jeereɓe paruma no gartirɗa hay goto humpata ko ɗum saabi ene lutte e nder ɗanle men won yahoɓe ha daña tette pied lorle e kasoji coke ɗereji kuule gendiɗiɓe gondi jomumen ne jiile soɓe naggama porlite ɓe dutte ɓen so jaajaki koto pelen juuti ɓuutaɗo ko dolde wona artude ga e gendi mum ene ɓeydane sikki ala ngol ɗo jimol ko ngol ɗo soomi dendagal gurdam gorko ko ngol kadi soomi ɗanniyankagal e lefte hunde e lefte laakara ko ɗanniyagal yiyete sabu sa ɗanniya woni tumoranke eko kawrata toon kadi mi wima yimami e pele ɗe ɗereji jomumen ne jiile soɓe naggama e politeɓe dutte e banggue kayitaji sa woni sa teskima jimol ngol no leloyini tan a tawat gurdam gorko fofo komi tonguɗo e nder mum ko addanma kadi ɗannade ko ɓesgu bokoƴe fof woni joowi sa tawi ala ko mbawɗa hen ɓerde ma dilla gan sanga ɗannoɗa kadi wona ɗannima tan dañi mi wona tajjama oɗo mo ganduɗa ko musidɗo men Jeew Sall o wi kam Youssouf Hammadou Wane ko neɗɗo tiɗɗo hoore nde jaaɗa Amérique ne jimata ngol ɗo jimol e nder dumbirdu caggal ɗum ille a wiyama aɗa artire Sénégal tiɗɗa hoore ko saabi celɗa artude par ce que halma artu ko a yimi ɗum jimol he kono bandiraɓe jiiɗi laɓɓinira ɗum saabi tiɗɗa hoore tan celɗa artude ɗum kam seynari sa teskimi tan no mbirumami ɓe mbiyami sa yettima jeereɓe pawruma no jirtiɗa hay goto humpata ko ɗum saabi ene lutte ko luttinta neɗɗo noon ko ɗum kadi haɗa ɗum artude eyyi ko wimaɗo ko ɗum yewno ɗanɗi ɗum way so ha yiide ceerno fani ko Youssouf Hammadou Wane fuɗɗi yimde ɗo ko hono ɗum way ma ɗon gonmi min natti heɗade huɗɗam du kam keɗo tumami par ce que kalta ko ɗum nafoore ko ɗum ƴiyano par ce que ɗum kalata si tawini no yimɓe ɗum keɗo e ɗum liggoro hay goto majjata ɗum noon jokku golle yo Allah junnu amin Allah nira ɗum par ce que waɗa meccal ngal fiddinani hay goto e ɗum jara tampina hoorema par ce que ɗum ko kalta machallah kala keeɗi ɗum maƴƴetto hen nafoore nde barke o koto ma ɗum artata wonno ko barke hirate
yo Allah barkin ya barki Allah ne amin ma en gartu hen joni e yewtere meɗen gergal e jimi o ganduɗa ko Youssouf Hammadou Wane en calmini jaw makko jewni jaam gonɗo hande hoore fonde Salamata Camara ono Salamata Camara muddur e caggal ɗum Fatima Ba woni lembil mo lema to heltata e galle o omon ɗo e galle o kanko ɗum yiiɗi ko kalten ko calminimo ko wonat ɗum ko yimre wonde hanminaɗo toon won lowre jolnode hakkude ma e ceerno mo ganduɗa ceerno Aliou Thiam hono ɗum arduno eyyi joni ko jinnomi taw sen gummima ɗon ɓe mbimi yettani Allah yettata sababu mi waɗano ɗon yimre gonɗo sababu o saabu nde Allah tagui neɗɗo ha heeɓi ɗo resni ɗum ko jinnaɓe mum jinnaɓe noon ko ɗiɗo jinnama jibinɓe ma physique maɓe e jinnaɗo ma pawɗoma e lawol ngol ganduɗa hoorema ha mbawɗa yitude hen joomma mbawɗa fewnude hen aduna ma on wiyete ko ceerno Abdoul Karim Sow firti kaɗa waɗani ceerno Abdoul Karim Sow Jimol ceerno mawo Jimol eyyi ɗum gan sa gasa paari noon ƴeewen hol dawal gongal mbawɗen ceerno Abdoul Karim Sow ceerno Abdoul Karim Sow ko gol cohlumi eyyi joni daro mi ɗaɓɓanma ɗum ceerno ena wasoro almudo mum almudo ene wasoro ceerno mum so tawi ceerno woni ganɗo a woni ganɗo kuɓol tawi gandal ma wona gandal badia barkeje ɗon ɗum ma joni foof hersata wasorade wiya ko kaari woni ceerno ma so tawi a woni almudo a dañi ceerno mo ganduɗa ceerno noddi Allah Allah nodima totti Allah indema nde ɗo jaaɗa fof haalama haale ɗo ceerno joni fof waso wiya ko min woni ceerno kayne gueɗe ɗiɗi fof ne hoore ma ceerno Abdoul Karim Sow ko mbiɗa eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin law ɗimmol no hewno wiide ceerno Abdoul Karim Sow Fouta dañi ko ene waso e ngal saare mbeydi towa towi teddi tuuɗani guiɗo sahibu Faydu Tidiani ko toon ɓerdam ñalli hoɗi eggani mi haala ma julɓe cetto mi fenani saabu ko yimɓe dokka e gurdam ko juutani ceerno Abdoul Karim Sow mi jubba mi jumpa e golle ma hananaɗo kala anda famma ngam mami lola dande mi sifo ɓuure ma hoodere fetti mairie nangue hoore fonde fuɗi ceerno Abdoul Karim Sow ene daari jamma ɗacca ciiɗuma nde feccere ko Allah rokkuma aɗa mofi ñaguel dimel hocci yenata daariɗa dade tojjuɗa ceerno Abdoul Karim Sow aɗa harto maayo majjere yo ɓeeb ummitere gandal Allah ne wiyema teb aɗa yiɗani kala julɗo yo heeb ceerno Abdoul Karim Sow yiiti weele hocci maleyam ñolti ñolɗam ñiw Fouta wonti a yalti a yolti paaɓe ndungu ŋaaki e gasɗe mumen natti ceerno Abdoul Karim Sow mumɗunoɓe Faydu Tidiani a toƴƴi dande wango ummitere arti mayani e jeysi Allah emin leewo maayo majjere majji hayyo woyyo la ilaha heero gumbo manna mayi woy mannayo ceerno Abdoul Karim Sow mi wowla haalama julɓe ketto kelle maɗe koɗe Allah ene gamo ƴeew calminalima mbiɗa tesko bisimilla jooɗoɗo fa marhaban bi kum aɗa jaɓɓo kala jewtema mbiɗa heeɗo gurdiɓe ma no guiƴiraɓe aɗa yano ala hen mbo aɗa yawo ceerno Abdoul Karim Sow ko Allah ganduɗa gonɗa gonanɗa ko ɓurɗo ɓurnaɗo windere jidɗa koye barrade cheikh jarɗa ko hen jarmi mboɗa jarma yo Allah yurme yaafoma allahumma amin min mbi amin ceerno Abdoul Karim Sow e kanko holto jeeya o jeeya ko cuuɗi meɗen hoore fonde siko jimol he ara indugol mo karani hen ɗum inde bandiraɓe yeɓoɓe yewtere gueɗal ngal ko namdoroɓe nonde Leyla e ko minen jiida wuuro kadi nde garmi e makko nde o wi kam an ka joom haaju saabu wi ɓe garat ɗo ƴewat ko piiɓi ɓe ƴeewa talki ɓe ƴeewa ayeji an garɗa mbiɗa jiɗɗa ko Allah donc ko kankam woni dendagal alhaali ɗeɗo jimi ɗe jibi faade jimi aduna ɗe noon e jimi e diine ɗe foof koye makko nokkumi ɗum saabu ko kanko fayimi e ngol ɗo lawol ɗum waɗi saabi kala ɗo jooɗimi haadam wadde hay hunde mami jarnombo mbiyamo kadi Allah yurmo yafomo allahumma amin sa yetti Allah e nenaɗo muɗum a yettata sababu caggal jettuɗa nene e baba anni mi namdade to jeeya ko mboɗa andi siko anoyi ko aɗon kono yiɓiyankoɓe ɗe kewi ɗum namdade joni ɗo jiɓɗa ceerno ma ceerno Abdoul Karim Sow ɗo min tottat ceerno ba waɗa hoddu seeɗa bandiraɓe jarto nokku
Seydi Ba yewtere moɗon yewtere meɗen gergal joni caggal nde jimɗa jimol ceerno Abdoul Karim Sow ceerno maɗa a rutto e namdal namdigal walla ha joni a kuntal a jokko non sa yiɗi ɗo jarten ɗo jime ɗe kam ne goodi eɗen mbawi yimde jimere wotere ne wiye doño yim doño si doño he sifaji wona saji ni leela adi e leela ɗeɓanode doño seeɗa ganda saji doño aduna wona tugnorde ko timtorde neɗɗo ko jaadiɗo e saaha o sa moƴƴi e saaha wondi sa boni saaha o yeehi an aɗa heddi yo Allah dandu ko ajji saka ko wellini aduna hande o woyni o welani no wayni omo hamni no sifori hunde kala koko wayli ene hulɓini ne hawni te ko ni way kaari dañi waɗi e makko mboɗo fondi kala ko waɗi mboɗo lundi kirame ɓingu baba mboɗo foti mo wonkini ko wonani namne ko jogaki mo fondiɗo fotani maya taw ñawani ko ni goruɗen en baylaki hay dañɓe meɗen ne ballani ko en wasɓe kadi ɓe jondikinaki pondiɗen kadi tawi en potani mawni kinari towi kongu majjere jaali hoyni ɓe keɓani daaɗi men palli ronde ɓe ko teddi ɓe dotaki ko heewi boni ko ɗum ɗo saabi e ko arata ɗo ko mi jumpi dewle indeli hajjuji wonti waɗirde Allah tan natti kala golluɗo koko wasi dañama eɗen mbawi wasde tawa en basaki doño kala ko jiiɗen en nandi maire aadaji puuɗi eɗen tefti gañgu heewi yurmede Allah usti hare naati ɓikkon yumma mbaddi e maire lurdi añodirɓe keewi natti tobde natti ilde yooro e soño ndumi doño kala pamaro doole eɗen jawi e makko kaaɗi en pawi kala ko haali heɗene so jofni jaɓane dow folo so wirtama yaɓɓe kala ko haali yedde l'islam welsinda laabi luuri eliman ko haali naybo wiye jaɓani yiɗɓe dowlude keewi janngude seeɗa kala waliyaɓe yeddi ala foof toɓe tugni so wona eɓe ɓurni doño wumɓe fertuɓe anduɓe majjuɓe kala jillodiri gonga majjinama biɗo yi gonga kala yedde kala kalɗo ko woodi lorle kono kala mo wonde Allah male doño aduna hande o hamni ɗe gueɗe ene kulɓini nafigueji keewi hasideji cari bone ɓe pewji ɓe moosi ɓe jaali haaɓe liiƴi guiɗo kikkumi kamɓe tan laati ndeke woɓɓe ene cerdimi bandam ƴeew guiɗo ma hoto woppu gaño ma yurno potta ɗum e gonka ma gujjo jaasi gurɗo ñoore kala aybi paguitinɗo gam dañal koko halki ɗaminiɗo lorli yiɗɓe añɓe bakkudini mo aduna funti fuuyi mo aduna jalni kala ma woynu kala ko jiiɗa ɓenni kala ko soyna yettima ko wima saɗi kala waynimama kala ko jommen haɗi gaccen harmi Allah ko goto ngel mbo lundi juumi hewɓe mbewi kono tinani jaasi bonde golle jomum hayne no kañeri Allah joomam mi weeɗima juuɗam ya yaafo golle bonɗe min e honam ya ɓurɗo ɓurnaɗo windere guittanɗo en jindere yo jaam e kisal gon e bajjo Abdoullahi Aminata a jarama Yousuf Hamadou Wane caggal nde jimɗa doño kadi yewtere moɗon yewtere meɗen guergal e kala saaha ɗe mbiya en jirloto leydi ndi e ko heewi jalten ɗo e leydi e nokku o caggal nde jimɗa doño Yousuf Hamadou Wane aɗa jogui jime goɗɗe kono hol fadarama e jime ɗe beele ko waɗande lebbi walla ko waɗande defte joguiɗa kañum kam woni leppiniɗi mbannomo hen ɗi mbaɗaɗi produire ha France wayno Ndiaye Deme Mahammady waɗi hen kam leppol produire leppol gadanol wiyete ko mayde peral caggal ɗum kadi mbeɗo winda mboɗo joƴƴina kono kam suwa muulede kam mboɗo windi noon ko heewi ko fati sifaji aduna kono kam mi suwa dañde muuloɗo mineni e roɓino won saabu holko saabi jimɗa jimol Harouna Moussa Dia ko gorko mo ganduɗa hoorema gorko mantiniɗo e nder renndo fulɓe baɗɗo kadi ko tiiɗi ko ɗum saabi kadi jaadigal amen sabu min 2011 presque nanimi e dawal politique nanimi hen kiram leñol e kiram gendi sabu jogonode yakare Macky Sall so tawi Allah waɗi ari e heeɓi lefol laamu ngol ma waylare wat ma jencudi wat ma ɓamtare kadi wat min jaadi hen noon min mbaddi hen ha Allah waɗi ɓe mbaɗi accès au pouvoir liggodiranomi koye musidɗo meɗen Farba Ngom matam min jeehi ha yeeso min donki famodirde koye gansago noon gandumi goro wono ganamo hana on biyeteɗo Harouna Moussa Dia ko gorko belɗo andude belɗo yaadude wolde belɗo jotodirde belɗo liggodirde kadi ko jaalal leñol
mbo yiɗa guita leñol gojja cafrowo ñamminowo jarnowo jaktowo yimɓe baɗomo wona pastorol baɗomo wona pastor mi faami seydi wan caggal ɗum yewtere ndere seɓɓitade kono hade men waynade yewtere meɗen guergal holko ciggunɗa mami namde mi namdaki e yewtere men guergal mi sikkino ma namdo mi parcours am politique seeɗa mi sikkino kadi ma namdo holimin mi jumpanma hen kono ɗum fof waade noon sikki ala won seeɗa keɓaɗo Youssouf Mamadou Wane holani taw Youssouf Hammadou wonde jibinaɗo cuuɗi meɗen hoore fonde noon ko hoore fonde Thile Bummoye Ndiayɓe saare fulɓe fuutankoɓe worɓe e rewɓe labtuɓe andaɓe nokku diine dental noddoɓe finɓe famɓe majjor riddoɓe guila e mawɓe nonduɓe adinoɓe sosɓe mawgo gandal fagguiɓe ɓesnuɓe hande ɓesnuɓe yentaɓe gandal fagguiɓe susɓe gonga ɓesnuɓe yentaɓe hoore fonde Thile Bummoye Ndiayɓe mi yimma hande hawrana heɗotoɓe tiŋale ma mi jubbana simtoɓe leeɗe maɗa nduyat fayi camaraɓe Sinthiou Mbaylo jalñol e dawndoɓe siwole hoore mbasa yontaɓe sa teskima nana wino guure nayyi ɗe ko hoore fonde jalñol hoode e daabiya kela ko ɗo mi jowten ngal ɗon namdal Youssouf Hammadou Wane kam ko jibina ko 1975 to wuuro men hoore fonde ko toon kadi nehandi waɗa jimi mbaɗɗade so tawi baɗno Harouna Moussa Dia walla goɗɗo wi ene muula jimi ɗe walla koye programme mum gonɗa walla mi ɗum kay hay soko hande dañmi bailleur bawɗo mulde ɗum min kam ko bindumi ko ne heewi mbaɗa sikki tan so tawi rendogo heeɗima ma dañ ko ne wawi naftude en calmini gorko pullo cewɗomo heege sewnani woni Daouda Moussa Dia premier magistrat commune Morko Yere e maire commune Horko Yere kadi ko kañum woni premier président de l'Assemblée nationale ko kewi ko foof sabuji fof kanko woni sababu en jitti Allah en jettimo en jetti Abou Samba Diop mo ganduɗa ko gorko cuballo mo daraka e tufde ala no ƴeŋi wi subaɓe dokkam bambi hirande technicien mo ganduɗa hande Ndeye Fatou mo ganduɗa kañum woni Amadou Touré kamɓe nangi keɓirde ko mo ganduɗa kañum woni Samba eɗen paata Ceerno Ba Ceerno holko mbawɗa waynorade bandiraɓe eyyi mbiɗa salmina debbo toroɗo jiɗɗomi gonɗa galle he kadi ɗiɗi galle o kadi gandiraɓe ɓooyami weeli tawno kala ko gadina Allah tawɗon Allah woni Leyla oɗo jooɗiɗo Seydi Ndiaye yo Allah hattimi e sukaɓe mum allahumma amin neɗɗo moƴƴo tedduɗo mbiɗon kadi yetta hande gona pasam kala ko mbaɗda kam hen mbiɗa weltina hen Yousoufou weltima andudema kadi ko nafoore mawde joni ba joni la classe Harouna Aɗagala Dialala Aliou Dembour Lella mbiɗa weltina Aljuma Ousmane nolɗo golɗo Missir ko Mboyi on ɗo jiɗi Aliou Ndiaye mi salmina kamne Allah jarama Ceerno Pa en calmini mo ganduɗa kañum woni Dieynaba Sow ɗo Dali Forɗo en calmini kanko e bandiraɓe foof yewtere moon yewtere guergal waynima on ha saaha goɗɗo sawra weele dalla kono Youssouf Mamadou Wane hokki on haadi ma ar jottidade ɗo e bandiraɓe inchallah kon haadi mi hokki on noon aadi kadi en calmini hen hono mawɗo galle o Daouda Moussa Dia mo ganduɗa kadi ko guiɗo ko musidɗo kadi mo ganduɗa jarore wodani ɗum saabu wadde ko fotini hen ƴetta ngaalu mum waɗa hen ene yooɓa dawoɓe hen ene yiiɗi sembinde ɗum ko leñol ngol fof waɗete erago nde ara tawtata mbo ha enenne dolnen oɗo télé Pindi TV yo Allah hokku en hawrude e saaha goɗɗo taw ko yewtere men wiyetene guergal taw ko gorko mo ndenduɗo kaƴel huccita e moɗon assalamu aleykum bandiraɓe